mi hawri kada mi sanni mi yetta on sanne bandira fulbe teddobe alla teddini an e garke do ko lati habaruji meden hanne mawne lewru tubaku sappo e gawru ngol gonande kollo nyalane modum sappo e jetati on futo gonno mi wi'a on bisimilla modon e do ko lati habaruji meden nani ko lati koy habaruji meden arande fu en garam batanen e dow kambe latibe bawriya ministre be jodake ton e dow jonne mabbe nen en fay lamorde le lam leydi bene jonne nen be etti dabare dow ceede soja hala mudum non noy dum wontinori mi waram mi matna on dow koye habaruji meɗen noon fa hannde en garan batanen haala ɓaytiru haala ɓartiru haala durande ɗum bo fa hannde ɓe jooɗake ɓe etti dabareji kewɗi e dow muɗum dow duuɓol kesol ngol nattengol ɗo ngol ɗen dabareji ɗi e noon hocca ɗon mo tollaje fuu min garam min matina on dow koye habaruji meɗen jehen fay sirborde mawne biyetene cour constitutionnel fatton kanum bo ɓe etti dabare e dow walle biyetene NFN ɓeɗo ka wonno ko wiyete nouvelle force nationale ɓeɗon kanum bo resinino ɗe de kaɗɗol maɓɓe yahugo dartugo pikkitete non noy ɗum noon mbo wontinori on garanna non o laati koye habaruji meɗen mawɗi cennirten to mbawi o muñi on keɗake illa darnogal moɗon e télévision madalla non no gonno mi matina on mi hollino on du e dow ko laati koye habaruji meɗen ɗo en garan batanen dow ko laamu meɗen ɗo bawriya muɗum ton ɓe joɗake e dow jonne kamɓe laati e minisiɓe ɓe etti dabare dow haala soja no soja sodirte hikka no soja soppirte hikka nder leydi meɗen bene ɗo e gonga fu dabare ne ɗon ɓe etti dow dabare nen dutte en daari e dow jonne maɓɓe ne ɓe jooɗi hekki Kenya dow jonne maɓɓe nen en ɓe etti dabare kewɗum dabare on bo te en daari no watta to ko tawe hannde no soja soppirte e nder leydi meɗen no en etta hane kilo fu e woodi noy ɗum wiyete buuɗi laso e sappo e buuɗi ɗiɗi ɗo e wonno ceede jon kam en mbiyan ni buuɗi lasoji ɗiɗi e buuɗi ɗiɗi wala kannum ɗon mbiyeten dow kilo soja fu no sippirte to dow lawol majjum num ɓe gaɗi no kamɓe laati e ministére ɓe jooɗi ɗo ɓe etti dabare dow lawol cippol soja hikka on anni soja ngan e nder leydi Benin hannde ɗum waɗi duuɓi jawtuɗi ɗon ko laati moy fu e watti hakkilo muɗum sanne sanne e dow dengal soja e dow coggu soja ɗum ɗon bo e ɗum laati ko waddanta kesuwal laamu ngal ɗen ce jawdi mammamam ɗum ɗo acci to ko ɓeɗo kanum bo e hokki ɗum hakkillo lobbo to dow lawol majjum num ɓe mbi ɓe jesoytama ɗon piiɗe baggu maɓɓitol sana ngan en lewru tubaku jon kam en mbiyam kolgonanɗe kollo sappo e go'aɓe kollo kolle ñalade muɗum laso e nayyi fa yaago lewru tubaku jeenayabol e ñalade muɗum laso e sappo duuɓol ujunaji ɗiɗi e laso e tati ka wonno mawri nun ɗon gonɗen no cojangan sodirte lawol muɗum hokka fa hannen du e dow jonne kamɓe laatiɓe minisiɓe ɓen ɓe joɗake ɓe etti dabare lobbere e dow no watta to ko tawe minisiɓe ɓeɗo ɓe ɗum yi ka wonno ministre kitantoɗo haala sana'a e ministre kitantoɗo haala dengal e ko jokki e dow majjum fu ɓe etta dabareji no watta ko tawe ɗum woɗa ɗum fonnito ɓe mbi du ɓe etti fa hannen dabare no watta to ko tawe ɓeɗo wonno e dow cippal soja wurtina sooda sakuji ma lowa loreji wurtina nder leydi Benin dabare ne ɗon kanum bo ɓe garan ɓe etta ɗum ɓe jesi to hana wiye soja ngan nga waylita num nga wala kaden ko wurtino e dow leydi Benin illa duuɓol ujunaji ɗiɗi e laso e nayyi e mbiyam eɗum hoddani en taw duuɓi ɗiɗi ɓawo duuɓol kesol ngol nattengol ɗo duuɓol natintogol ngol toon to sabbugo e woni fuu illa lewru muɗum arandewol illa ɗon kadi neɗɗo wawta ko soodi sakuji soja ma ɗum bo jon kan soja wurtina ɗum noon to hana ɗum laati num hunde ko waylita ma nafagom ma connigon ma goɗɗum gon laato ni tawi baylitte waɗama e nder leydi Benin ko ɗum wurto dow lawol majjum fa hannde ɓe kokki lawol e dow jonne kamɓe laati e bawriya ministre en to ɓe kokki e dow fay dane ndiyam to gon en to loreji mawɗi ɗin yesede to wiyete port autonome de Cotonou ɗon bo ɓe jesi toon ɓe maha suudu mawkol gon suudu kol wallitan dow kamɓe laatiɓe waɗoɓe sana sodoɓe sonna sippa ɓeɗo ɓe jotto fa hannde ɓe keɓan no ɓe golliri hakkilloji maɓɓe e fukki jonne jam jam e ɗum woni fa hannde ɗum ɗon fu ɗum accan dabare moƴƴune ettede lawol ɗon ɗen fa hannde ndu e dow ne ɗo jonne maɓɓe ɓe kokki lawol hane kamɓe laatiɓe sandaji jon kam e port ngan en kanum bo itte ɓeɗo wonoyta e watti hakkilloji muɗum e dow golleji ɓeɗo e woni e waɗa on jeeyi no habarugol ɗon seɗɗa muɗum wontirno bino mi matnan on fu ɓurta eni en
madalla ten jesi habar kollon en garam batanen e dow haala ɓaytiru kanum bo on anni duɓol e duɓol fuu laamu on e jooɗodo e dow hooreɓe durande hooreɓe demgal ɓe jooɗoɓe ɗa no watta to ko tawe jonne jaam tabito e nder leydi nin en dow lawol majjum num kanko ministre Gaston Dossuy kanum bo jooɗodi ton e bandiraɓe muɗum faydane jiyan ton on e dow neɗo jonne ɓe kolli ɓe mbi ɓe jiɗi laato tawe dow hikka duuɓol ujunaji ɗiɗi e laso e ɗiɗi fa yaago duuɓol ujunaji ɗiɗi e laso e tati ngaroɗi ɗo me laato tawe kaden to mayde gon fu waɗu waru hoore gon fu to waɗu hakkunde jon kankaɓe gonɗe hakkunde duroɓe e remoɓe nonno o ettiri o haali kanko Gaston Dossuy o holli o wi ɗum wonno nufi maɓɓe illa duuɓol jawtugol ngol tongol ɗen en mbiyan dow duuɓi jawtunoɗi ton hane himɓe 14 kan wonno ko wara e dow laawol durande joni hikka duuɓol ngol ɗo himɓe 6 ɗum kan wonno wara kan woni ɗum woni e ɗum jippito noon to dow laawol majjum accito ko ɓe jiɗi laato tawe mawri dow sana maɓɓitaga nga ɗo ga en dow laawol maɓɓitakol kol ɗo piiɗe baggol ɓe maɓɓiti dow haala durande ngol ɗo laato to mayde to waru hoore gon fu waɗu hakkunde duro e demo ɗum ɗon ɗum wonno nufi maɓɓe ɗum wonno nufi golleji laamu ɗin en dow laawol majjum nun accito ko kanko Gaston Dossuy o yetti sanne kanko laatiɗo lilaɗo laamu leydi Benin dow laawol durande kanko général Hunukpe o yetta ɗum o sanna ɗum du o ɗo gollidi kamɓe laatiɓe giba koppi en kan wonno police en e namma ɓe ɗo tawaɓe ɗon ɓe gollidi e dow commune aji ɗin fuu no watta ko ɗum watta hakkillo lobbo e dow jonne jaam e dow fa hanne laato tawe hakkunde duro e demo ha hunnuko woto e tawa ɗon dow laamu majjum gomnanti mum e woni kanum bo e golla laamu e dogga sanne no watto tawe jonne jaam laato tawe waɗi dabareji ɗon dow laawol majjum num accito ko kanko docteur Adama Maman Sambo gaɗaɗo jonkan ho commissaire oɗo kiitantoɗo e dow haala jonne sese e jonne kamɓe laatiɓe fulɓe ɗo en gureje muɗum ɗum ɗon laati o holli o wi dabareji kewɗi nun laamu mum woni e waɗa ɓuradu dow laawol deynigu dow laawol jonne do watta to ko tawe ɗum hawrita pulaku hawrita waɗa gure ɗum ko tubaku wiyata no non en ɗum ɗon ɗum laatake hanne hunde ko moye fu anne e dow ɗengal muɗum fa hannen du ɗum daari no watta to ko tawe nayɗin kanum bo ɗi ɓeydo laamu ngun en waɗi dabareji majjum fa hannen nafa nayele ɗen kanum bo ɗum ɗon fu dabareji ɗi laamu ngun etti no watta to tawe kawritte gure ɗen ɗum waɗa jonne sese waɗa e dow hakkunde duro e demo laato tawe ni tawaɓe dow gurnan dengal e durande hakkilloji maɓɓe ɗum fu ɗum warta ɗum jooɗo e jaam ɗum wonno nufi laamu ngon en e dow konngol kanko Adama Maman Sambo oɗo laati e keydanɗo e dow faweccore pulaku dow laawol laamu ton en no watto tawi gure ɗen hawrita fa hannen o eeli du pota hunnuko woto jonne jaam hakkunte duroɓe e remoɓe e namma fa hande ko jokki e dow majjum ngam kanjum tan wallata yaadu genni yeeso e dow neɗo jonne ɓe kawriti kamɓe laatiɓe mawɓe hooreɓe e dow département ji kiitantoɓe haala dengal durande e cuuɓagol liƴƴi e namma préfet en fa yaago kamɓe laatiɓe kiitantoɓe gurnam ɓiɓɓe adama e kiitantoɓe haala kiite kanum bo e fa hanne ɓe ɗo laati tawoɗaɓe e dow kesuji ɗiɗo no wonto yahira jonne nde ɗon ɓe joddake ɗum e ko kondira hakkillo lobbo jokkugo e dow laawol ngol ɗon ngol ɗen to en jesi habar kollon en jokkam jehen faweccore cour constitutionnel fartongon en e dow walle bietene NFN walle ne ɗon kanum bo ɓe jesino ɗereji maɓɓe dow yaago pikkitete amma ɗum waɗaki ɗume noon saabi ɗereji maɓɓe huuɓay dullere hollugo ɗereji maɓɓe huuɓay fay bawriya kiitantoga haala pikkitede leydi Benin wiye Sénat ɓe ɗo ɓe jahi ɓe jesoy ɗereji maɓɓe ɓe kolla kamɓe kam ɗum ɗo ɓe jaɓay ɗum ɓe notaki ɗum to ɗereji ɗin yara fay weccore bawriya manga kiitantoga kanum bo e nder leydi Benin ɗo wiye cour constitutionnel to dow majjum ko ɓe jeyi ɗereji maɓɓe wi'itama dow kanko laatiɗo mawɗo président jon kam faweccore cour constitutionnel ɗon o holli e dow haalaji maɓɓe koɓe etti ɓe wi to gonga noon ɓe ɗo ɓe kolli ɗerewol noon ɗon e rewgol walde nden en huuɓinay ɗum huuɓinay ɗum e ɗum jacci sanne tanne ɗe daari du ɓe etti neɗɗo goto ɓe gatti ɗum e dow bulalangure suɓore himɓe dow lasoyɗi ɗawre fa hanne ɓe jeyi e dow bulalangure 15 ka wonno
kanko inne beteɗo Juliette Agoy e tawira fa hande kan bonno ko wi'e mademoiselle Eugène Agoy Juliette inne wore nden non dum fu dum hawra dum waylita be bito odo inne makko wore nden non dum holli hane be do dereji mudum huuba e dow dewtere sena kan bo dow lawol pikkitete sariyaji mudum hemre e lasoji didi e sappo e jeedidi dum holli fa hande be gatti don suka gon jokollo betedo Majidou Agbana o lati non suka jokollo o huuba e duubi laso e joyi non no sariya resirita ya ham pikkitete daytol deputy ko kan sey lato tawe a huubini duubi di don din en to do majjum o do o huubay duubi din dum don sariya ngan salake dum to dum accata to ko dereji mabbe waylite dereji mabbe woppe dereji mabbe wade gada be do be bawta be jaha yeso fa hanne e dow bofidi do be gadi be kollama e dow to hani tawe rewbe nun resana e dow pikkitete ngun don be jebe gattoy gorko dum latake sariya kabe jahabi fa hanne nani bo be bawta kaden ko waylite dum hakkunde balde didde wiya ko tawe dereji mabbe din di kuubi dum latake majalla mawdo ko jokkata e dow majjum kan accito ko dereji mabbe kambe du sayni dereji din en fottine te jesi habaru ngol long en bitan e dow ko lati habaru meden jokkol dow lawol derol betengol certificat de résidence on ani derogol ngol non kambe lati be délégué en tawabe e dow gureje métier meden mawde kambe non hokka lawol hanne hokka dereji din en fawe colo ko tunu be jodake be kawrisi be don dini himbe meri be jonne dum be kolli dum nonnoynum lawol kesol kaden garol nonnoy derogol hokkirte to dow majjum derogol kokkol mudum me dum latake hune maune ko beydi hakkiloji himbe sanne gante ndari e dow jonne mabbe ne do be kolli derengel hanne nonnoy ngel hebirte derengel bo ngel lati nun ngel kambe lati be délégué be kambe nun hokkata derengol bo say lato tawe an lati do jahudo jaba derengel to délégué ton délégué ettan nin indeji maade e wodi ko jamete den ta gayni fu ko ka dum buudi hewne to dow derengol bo ngol wattete irkisije nun ngol gollirte to jonkan kan acci to ko joni be jamiri kambe lati be délégué be jangay be dayta jangube be gatta takkol mabbe heba wallita be gado derewol de to an jahudo jaboygo derewol ko hollata e gonga don dimada genni madan non wuro madan non to derewol bo e ngol laati fa hannen jokkol buradu ta gayni a yaran derewol fa weccore mairie illa mairie ton ta yottake keme nayi kannun jobata ka wonno keme didi de do de jobata e dow mairie don keme didi bo de jobata e dow fa weccore anip do cede do jobetede non fa hanne den jonkanta gayni fu a wawan ko jaboy derel mada to bo fa weccore mairie to nun e wodi bawriya ma e betenga anip be do hitanto jonkan dereji e dingol do en ta yahi to fu be do wawan ko hokkima derewol den amma lato tawe a juuroy illa to délégué ton ta juuroy dum fu dum wawan dum holle dum hokke du lato tawe moƴƴere ne ɗon en ɗum waɗi ɗon ɗum fonnitake e ɗum woɗi du to ɗum ɗon non accito ko ɓe bi dabare ne ɗo sayni ne wittano noon ɓe ɗo laati kanum bo noddinaɓe dow hawri nen illa kamɓe laatiɓe jonkan conseillé ɓe faweccore ko toru toon ɓe noddinama ɓe kollama du dabare nen no ɗum woniroyta no ɗum waroyta ɗum yahira e dow laabi kesi nonnoy nun laawol ngol ɗen kanum bo wonoyto ɗum jokka e dow majjum to ɗum ɗo ɗum fonnitake fa moƴƴi habaru meɗen jakitorotoɗen kan wonno en batanan e dow walleji ɗi wawta ko yehi filaɗe lamare taw en mbiyan du walleji ɗi ɗo goɗɗi majji fu taw resino ɗereji lawol ba hokkete lawol hokkatake en anna taw to dow lawol majjum himɓe wurtake kanum bo ɓe gaɗoy fillaji maɓɓe feere fillaji ɗi ɓe gaɗoy ɗin ɓe mani ɓe manti ɓe kolli du hanne e dow ko laati ɗereji ɗi ɗo woni dow balɗe gon ko annoɗen duuɓi gon ko annoɗen a tawa num ton dereji din to wiyama lamare hete filote pilaade député be jon walleji politique din di gadan hane ujinere ni to dum do dum laataki no hune ko yarata genni yeso hanne joni dum warto jeego o ma dum bo tawni jeego o dow walleji jeetati resudi dereji mudum to joni kam e fa hanne himbe do wurtake be kolli be bi dum do e hani tawe dum wada moƴƴere mawne e dow majjum gam do ko yarta genni yeso non fa hanne duɓe kolli ɓe bi sariyaji gon non ɗon woɓɓe non ɗon ɓe keɓata ɓe jaha e dow pilaɗe laamu ngun en ɗum ɗo to ɗum haydnaɓe ɗum ɗo to ɗum latanaɓe bisere ɓerne ɓe bi moy fu ko Allah risani ɗum kannu waɗata ñalade gon e waɗa tawte hanne wonɓe e wiya kam haɗama ɓen jango kamɓe non heedoyta yeeso ɓe bi to ɓe elliɓe muñal ɓe jokka du non no ɗere biyetegal daytetegal kitis fiscal ngel me moy fu yoɓa lampo mum no haniri a tawa num ñalade gon to yettake fu
an e goɗɗo fuu on gonda torra gon fu wala hakkunte moɗon an e goɗɗo to ɗum ɗo ɗum laatake dabare moƴƴune hunde fuu ko acci ɓe ɗo ɓe kolla ɓe bi muñal kan woni hunde fuu muñal kan wodi semme muñal kan jeyi ɗum fu majjum ɗum foni to on jeyi dow laawol ngol ɗon bo e dow pilaɗe laamare kamɓe laatiɓe député ɓe dow walleji jeego'o kanje nun woni hannde ko hokka laawol ɗiɗo yaha pilaɗe laamu ngun en dow majjum taw dow walleji jeetati ɗin jeego nun woni taw e yaha taw nun bo ngam yaago ɗo tawte altine fuu ɗum waran kadi ɗum waylito ngam e woodi resuɓe ɗereji muɗum walleji ɗiɗɗin ɓe kolli kamɓe jaɓay ɓe jesoyi ɗereji maɓɓe dow fay bawriya mawga biyetenga coup constitutionnel non noy nun cakitte majjum wonoy to Allah jaɓi homin bittam min laaɓinana on mi hawri kadi mi sanne mi yettino sanne ko laati habaruji meɗen hannde cennirte illa darnoga meɗen e télévision fuu ɓurtani to gonɗon fuu mi hawri emi sanna o mi yetta mi holla on du hannde ko laati habaruji meɗen en gaɗa ɗum altine fuu jon kam yaagoni talata en goodi habaruji meɗen talata illa yanɗe jeenayi e maƴƴanɗe 15 fa yaago ɗo alalba e kanum bo en goodi ɗum mawne yanɗe goote ɗen yanɗe jeenayi e maƴƴanɗe 15 to gonɗo fuu ette gurnam moɗon e dow nokkure to moƴƴi no watta to tawe mahon genni mahon gureje muɗum mi salmine dow moɗon kaden Allah holla en jaango awa goton e dow habaruji meɗen ɗengal meɗen fulfulde